Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. اللهم اجعلنا ممن يقرأ القرآن فيرقى، ولا تجعلنا ممن يقرأه فيشقى. اللهم علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا. اللهم اجعلنا من أهل القرآن الذين هم أهلك وخاصتك يا أرحم الراحمين ويا أكرم الأكرمين. وبعد، hiɗen anndi ko fii qissa Annabi Yuusuf on wonɗen. En yahiino haa en tawi Yuusuf alayhi salam, o bugaama ka kaso, o yejjitaama ton. Nde Allah hoddirno yo yaltu, Allah hoyɗini lanɗo on koyɗol hulɓiniingol. O ɗaɓɓi ko firana mo koyɗol ngol, ɓe o hooli ɓen fuu, ɓe mooɓondiri tawi ɓe anndaa ko koyɗol ngol firi. Mo Yuusuf sokidanoo on annditi fii Yuusuf non. Himo anndi Yuusuf no firannoo mo koyɗol, ngol woni goonga, woniri no Yuusuf wiirunoo non. O wi'i, "Kisan habbee lan, mi annditi, miɗo anndi ko waawi en firande ngol koyɗol ɗoo, tawa ko o goonguɗo ko o firi kon kadi." O yahi, o tawi Yuusuf, o hiwrike Yuusuf, o anndini ɗon wonde Yuusuf ko o goongoowo, ko o wowluɗo goonga. O sifanike mo koyɗol ngol, Annabi Yuusuf firii koyɗol ngol, yeetike mo firo koyɗol ngol, ɗum ko yo ɓe remu duuɓi jeɗɗi jokkondirɗi, ɓe wakkiloo moƴƴi. Ko ɓe remi kon, si ɓe soñii, yo ɓe accu ka bagaaji muuɗum, yo ɓe maru bus. Sabu na si ɗin ɗon duuɓi jeɗɗi feƴƴii, duuɓi jeɗɗi goo kadi heeday ɗon jokkondirɗi, ɗi fow ko ɗi duuɓi kokke. Hare no yoori, leydi ndin no yoori, ndiyan arataa, ko remaa ko moƴƴataa, sinaa seeɗa ko waɗetee naakooji, jardin o e to sokoy. Si ɗen duuɓi jeɗɗi kadi feƴƴoyi, jooni woni duuɓi 14, hitaande goo aroyay, nden ɗon hitaande haray ko hitaande heccuɗunde. Haray ndiyan no woodi, leydi ndin fuɗa, e ko aawaa e mun kon, ñaameteeji heɓoo, piiji ɗi fof tawa no woodi. O ari o yottintinni ngol koyɗol ɗoo ka lanɗo on. Lanɗo on weltori ɗum ɗoo, wewɗi ɗum, anndi ɗum ɗoo ko neɗɗo haqiiqaajo waawata firde ngol koyɗol ɗoo, ngol tawata kummaluuɓe maɓɓe fof ronku. Lanɗo on wi'i, "Addanee lan mo." Nelaaɗo on yahi tawi Yuusuf, so kaso ngon sottaama, innaama, "Yuusuf, awa lanɗo on, chef de l'État on no noddude ma. Ko yaa yaw." Yuusuf ari haa ka dambugal darii ni, "Hee, yiltee taw lanɗo ɗon o lanɗo. Rewɓe goo no wannoo goɗɗum, tuumimmi. Yo lanndiiɓe ko honno on alhaali wayi. Yalli haray ko ɓe tuumunoo mi kon, ko non woniri, kaa haray ɓe kansanno?" Nulaaɗo on yahi, yiltiti, yottintini e lanɗo on, "Awa mi yottinoyi e Yuusuf dey fii yo yaltu, kono no woodi ko o ɗaɓɓi taw. Haray no woodi ko o tuumanoo, ko ɗum wannoo o bugegol ka kaso ton, haray mo faalaa anndude taw ko honno ɗum woniri. Yalli humpitaama wonde ɗum ko goonga, kaa humpitaama wonde ɗum ko fenaande, jaka ko kansun nun." Ɗum ko ɓee sonnaaɓe ko ɓe wowlunoo e makko kon, ko honno alhaali maɓɓe on wa'i. Ɓe nganndi lanɗo on noddii sonnaaɓe ɓen fow, ɓe tawata ɗum ɗon no concerni ɓen fow, o tummbondiri ɓe nokku ngootu, o lanndike ɓe, "Ma khatbukunna idh rawadtunna Yuusufa an nafsihi?" Ko honno woni alhaali mooɗon nde ɗaɓɓirɗon Yuusuf hoore makko, haɓɓitiɗon on fow yon doowi tun e Yuusuf o? Ko honɗum yiɗon e Yuusuf? Ene ko bonɗo kaa ko moƴƴo? Ɓe wi'i si almaami suɓete, yo sonnaaɓe ɓen kadi lannde. Ɓe wi'i, "Haasha lillahi ma alimna alayhi min su'in." Sena woodani Allah. On ɗon men anndiraa mo ko boni few. Si tawi sonnaaɓe ɓen fof fottanii goɗɗo, on menen men anndiraa on ko boni. Haray fuɗɗoode moolnaande heɓike. En anndi sonnaajo lanɗo on ɓay hewtii ɗon, sonnaajo heeduɗo e lanɗo on, o tawi muraadu ndun jooni ndu hewtii nokku goo. O wi'i, "Hey, ka goonga goonga, ene ko min tigi wonnoo ko fallinoo nani. Ko min ɗaɓɓiri mo hoore makko. Wonaa kanko yannoo e an dey. Kanko ko o laaɓuɗo, ko o hisuɗo." En janngi ɗon wonde Konngol no ari yeeso ɗon, awa ɗum ɗo ko fii yo anndu mi janfaaki mo ka wirnii ɗon. Sabu Allah yiɗaa janfotooɓe ɓen. Mi laɓɓintaa non hoore an, sabu na wonki ko heewuɗum yamirgol joom mum ko boni, sinaa ɓe Allah yurmaa ɓen. Allah non ko yurmeteeɗo, ko yaafotooɗo. Ngol konngol ko hombo wowli ngol? En anndi konnguɗi tati no ari ɗon. Woɓɓe wii ko Yuusufu wowlunoo ɗum. E yo, awa ɗum ɗo ko mi waɗiri ɗum, mi jaɓaali yaltugol fewndo ka mi inna mi yaltu ɗon, haa taho rewɓe ɓe lande alhaali on no wayi haa kamɓe tigi ɓe laɓɓinanmi, ɓe seedoo e ɓaawo an, wonde ko mi tooñaaɗo addaaka kaso gaa, ko fii yo lanɗo on anndu mi janfanooki mo ko mi luttidi e ɓeyngu makko. Sabu Allah yiɗaa janfotooɓe. Kono non, mi innataa mi, ko mi laaɓuɗo, mi wonki an ki yamirtaa lan ko boni few. Wonki yamiray ko boni. Si jom makki ɗoftike ki niisa, so fooliiki, o hawra e sawaaba, o heɓa moƴƴere. Woɓɓe wi ko wowli ɗum ɗo ko debbo on tigi. Ɓay debbo on wi, "A, min dey, ɓay goonga feeñi, min mi anndiraama ko boni few. Tigi on kanko ko laaɓuɗo, ko min problème on fof ko hoore an woni. Ko mi qirritanii ɗum ɗo, ko fii yo Yuusufu anndu, ɓay o bugaama ka kaso, mi luttii ga, o wirnike, mi janfitaaki mo ɓaawo ga, mi wowli tun fii no mi daɗira. Ko ɗum wasi mi qirritii ɗo, ko fii wota o sikku mi janfike mo ɓay o alaa ɗo, Allah yiɗaa janfotooɗo. A, mi wi'ataa non, min kadi mi bonaa few. Tigi on, haray muraadu ndun no jillondiri." Ɗii ɗoo konnguɗi ɗi ɓuri lollude, kono ko ɓuri sellude kon e ɗii konnguɗi ɗoo, ko wonde ko Yuusufu wowli haala kan. En anndi no woodi wiiɓe ko lanɗo on tigi wowli ka haala ɗoo. Ko ɗoo en ɗowtuno ɓe haa ɗo dariɗen ɗoo, e qissa maɓɓe on, qissa annabi Yuusufu on, ko qissa, yani ko huunde wonde na wonde ma ko moƴƴinaa. Wonaa théâtre jouaaɗo, haalda fotta, an wi'a huunde kaari, min kadi mi wi'a huunde kaari, an waɗoya ɗum ɗo, min kadi mi wona ɗo, wona chef bandi, mi wona acteur jo on, wona ɗum ɗo, mi wona ɗo. Na ko moƴƴinaa de, wona montage. Ko huunde wonde, fiilan wonde. Qissa on hino yurmi ka fuɗɗoode, himo weli ka sakkitoode. Himo woni sunu e satteende ka hakkunde makko. A fuɗɗoode no yurmi, yani baabiraawo yiɗugol ɓiɗɗo muɗum haa ka giggol hattata ɗon, nde wootere on muta fes, o ronka anndude ko honto on yaari. No wuuri ba, no maayi ba, ko yimɓe, ko baaba gooto ɓe ari ni, awa ko huunde kaari waɗi mo. Baabiraawo on haqqille mum no ƴetta piiji buy. Wa jooni ɓe haykoy mo e woni, wa jooni ɓe yeeyoy mo, wa jooni kulli ñaami mo, wa jooni, wa jooni no yurmi. No yurmi ka, en anndoya noon no yurmi yeeso ga, sabu na o wullay haa gite makko ɗen emba bonde. Ɗum woni fuɗɗoode qissa on. Hakkunde makko on en yii ko wongol ka kaso, bugegol e kaso, duuɓi 9 ma duuɓi 10 ma 12. Yejjitee fii mum few. Lannoode qissa on, en aray ɗo, ko foti kon, ko yaltugol ka kaso, jooɗoyoo ka jullere présidentielle. Sifa ko Nelson Mandela heɓunoo, heɓi kon gaanin ɗo. Ko Allah ɓurndini ɓe o, ko ɓay oya ko nulaaɗo, ko gomɗinɗo, oo ɗo kañum ko keefeero. Idan, nde nulanooɗo on yahi, yeeti Yuusuf, Yuusufu nulti mo e lanɗo on, lanɗo on tefi anndi hii jaka pellet, Yuusuf o ko o goonguɗo, o tooñano. Watti e o anndugol Yuusuf o ko ganndo. Sabu firugol ngol koyɗol ngol fow ronki firde, ɗum no tindina ganndal ka. Yuusuf heɓi hoolaare nokkeeli ɗiɗi telen kalan ɗo. Heɓi hoolaare wonde ko o ganndo. Himo ɓuri ɓen ɗon fow gannduɗuɓe. Ɗum ko e heɓugol, yani ko wiyete ko daraja, victoire molnaaɗo e wonande Yuusuf. Ɗimmun ɗum anndaama jaka Yuusuf o tooñano o bugaa ka kaso. Woni ɗiɗi. Tati on, lanɗo on anndi Yuusuf no muññi, neɗɗo wona kaso duuɓi 9, duuɓi 10, inne yo yaltu, O ɗaɓɓa argument goɗɗo goo, inna min miɗo faala taw huunde kaari si mi yalta. Ɗii ɗoo tati non timmanii lanɗo on. Wonde Yuusufu ko nii o wayi, ko ganndo, ko tooñanooɗo, ko muññiiɗo. Ko ɗum wasi o wi kissan, wa qaala al maliku, lanɗo on wi, "U'tuuni bihi, addanee lan mo. Astakhlishu li nafsi, mi suɓanoo mo hoore am. Mi hetta mo min tigi." Istikhlas ko yaltingol huunde. Istakhlasa ko sortugol huunde e nder piiji, yaltina nde kayre tun. Sa wala a wesi jooni maaro, e honno wiyetee, deeli e ɗum e foron fof yahi, heddike nendi ndin e maaro laaɓuko kon tun wiyetee istakhlasa, istakhlastuhu li nafsi, yani mi suɓii mo, mi yaltini mo yimɓe fof, mi addii mo fii honɗum? Fii yo wonu fii am min tun. Maana hara ko menen ɗiɗo woni ko heedondiri, ko yo mi yamir mo kanko, o yamira jamaa on. Sabu ɗii piiji ɗi o anndi, ɗi o yiɗo e Yuusuf, lanɗo no yiɗi sifa o neɗɗo. Citoyenjo makko mo tawata hino jogii ganndal fayda ɓuri fow. No jogii muñal, watti ɗon, no laaɓi, tuunaa fes. Ɗum ɗo, ɗiɗo piiji tati, si tawi timmi, si ko lanɗo feewuɗo, moƴƴuɗo, hara o heɓi wallindirteeɗo. Ɗum o wi, "Addani lan mo, mi suɓanoo mo hoore am." Falamma kallamahu, saaga o wolani, Yuusuf wolani lanɗo on, ma lanɗo on wowlani mo. Kono Yuusuf wowlannoo mo. Yuusuf ɓay hewti no ɓe addi no qissaaji ɗi fof no ko Israiliyat, ɗi waawi sellude, ɗi waawi ronkude sellude. Ɓay Yuusuf ari, o Yuusuf no waawno haalaaji buy. Himo waawno haalaaji buy. Lanɗo on kadi no waawi, ɓe wi lanɗo no waawno haalaaji 70. No gasa ko ko ɓurtina, kono noon himo waawno haalaaji buy ɗo. Yuusuf hewti, atti wowlande mo, wowlani mo Arab. Lanɗo on wi, "Ko ɗemngal hongal nin?" O wi, "Ko ɗemngal bappa an Ismaayil." O yilti, o wowlani mo Ibraniya. Ɗum ko haala Juif ɓe ɓen, ko ɗum ɗo woni haala ben makko kan tigi tigi. Lanɗo on wi, "Ko ɗemngal hongal ni?" O wi, "Ko ɗemngal ben an ngal ni e soro an." Ɗum o wi, "Ko ɗemngal Yaqub e Ishaq e Ibrahim." O yilti, o wowlani mo ɗemngal Qibtiyankooɓe ɓen. Ɗum ko ɗemngal kanko lanɗo on tigi. O wowlani mo kala lanɗo on no jarribaade mo. Lanɗo on yilti, acci ɗum no fesi, woni e wowlangol mo kanko haalaaji goo. Kala haala ka o wowlani mo, Yuusufu jaaboo mo e kan ɗon haala. Tawi he, kun paykun ɗo, kun dey no meriti ɓanniteede. On anndi no woodi postuji buy lanndete tawo, si on tigi ko bilingue, ko haalaaji jelu on tigi waawi. Si a jooɗoto ɗo ka Nations Unies, Umam Muttahida, si a jooɗoto ka foteyire ɗon, o taw haray ko fanɗi o e jogii haalaaji tati, e haalaaji international wowleteeɗi. Ɗiɗi ɗin kan obligatoire, français e anglais, on ɗum tawa beyda ɓowri ɗum yor. Gasata si tawi ɗum waɗaaki. Français ɓen, hari law wona, hari ɗum wona e condition ton. Kono français ɓen eti ka ɓe inni, he, no wardo har na menen naɓi on tigi. Kono yahooɗo o haray wolay haala men kan goy. Ɗum ɗon tawi ko bee ɗum. Idan, no jeyaa e ko wallunoo Yuusuf fii o heɓugol poste mawɗo ka laamateeri oo ɗoo, Al-Walid ibnu Rayyan, tawde himo waawi haalaaji buy, arɗo wo himo waawi faamondirde e on ɗon e haala maɓɓe kan, o huntana non haala, haaju makko on o yaha. Nde o wowlannoo mo ɗin haalaaji ɗon fow, qaala, lanɗo on wi'i, "Innaka, no an, ladayna, ka amen ɗoo, daa'iman laamu ngun ko non menen." Aya, miɗo anndita décretji ɗi lamɓe Saudi yaltinayno. Si ɓe inni, "Ba'da al-ittila'i ala nizami al-hukmi, ba'da al-ittila'i ala nizami al-wuzara wa nuwab al-wuzara wa kaza wa kaza, ba'da al-ittila' ala maddati kaza, raqmu kaza, sharta kaza, maqsum ala kaza, ayn, alif, ba." Wo ɗum haa ɓe inna, "Nahnu al-Malik Fahd amarna bima huwa ati. Yu'ayyan fulan ibn fulan as-Sihri waziran li kaza. ثانيا يبلغ أمرنا هذا إلى الجهات الرسمية للعمل به. Ko ni décret ji maɓɓe kamɓe yaltirayno. Wano noon kon bar, CNDD bar, ɗum ɗo e ɗum ɗo bar. Kamɓe kadi ko noon. Bi maana shaahidu on, si ɓe waɗoyi bar, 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 haa ɓe gayni o innay nahnu, menen, Malik Fahad, Roi Fahad, menen. Ene, ay ɗo kadi o wi ladayna ka amen ɗo. Kanko lanɗo, lugatul istila, en laamu ko noon, yani, no tiiɗi. Bi maana jooni, no sella, ko lanɗo on e wonduɓe e lanɗo on ɓen fof. Diisnete ɓen, conseil ministériel, ɓee ɗo en, ɓee ɗo en fof, kamɓe fof ko ɗum. Ladayna ka amen ɗo, awa menen laamateeri ndin ɗo fop. An hannde ɗo, ka amen ɗo, makiinun ko a jon doole, ko a tabutuɗo, hein? Ko a jonnaaɗo konngol. Makkana ko waɗugol on tigi e place ka o waawi waɗande hoore makko ko o faala. At tamkiin. Aminu ko a hoolaaɗo kadi. Yani ko a hooliiɗo maa ko a hoolaaɗo. Ɗin ɗo, ɗin no wonda. Puisque amin no ara ko maana ma'mun. Hada aminu. O ko hoolaaɗo. Ɗon ko maana ma'mun. Hada aminu, yani, no waawi wonde hara, yani ko o hoolaaɗo, maa kanko tigi himo hoolii. Ɗo, himo hooli hay fof hewtaama. Umkus huna wa anta amin. Won ɗo hiɗa hooli fus memataama. Idan aminu on fa'il, himo waawi wonde ala, ko e wasni fa'il, no wona ala wasni maf'ul. Hiɓe wi ɓay Yuusufu yaltiti, lanɗo on o tippoyi kisa, o immi ka jullere laamu, o ari o jaɓɓi Yuusuf, o ƴetti Yuusuf, o addi, tawi yeeso devant public fof, ministre ɓe piiji yilto e pare fof no jooɗi. Jamaa e fof ɗon mbati. O ƴetti mo addi, o joɗɗini takko makko ka jullere laamu ngun kadi. Ɓe jooɗodi nokku ngootu. Donc ɓe wiyayno kamɓe ko arche. Danki laamu ngun. O joɗɗini mo ɗon, o wowlani mo non, o déclaré o déclaration ɗo, awa an hannde ɗo, ka amen ɗo, ko a ñiiɓinaaɗo ɗo, ko a tabintinnaaɗo ɗo, ko a hoolaaɗo, ko a hooliiɗo. Lanɗo on waɗiraali ɗum, nomiraali ɗon Yuusuf, ɓanniri mo ɗon nii nala nii. Ko sabu ɗii sifaaji ɗi jantiɗen to. Say Allah wallata lanɗo wo, ɓe o ɓannata ɓen haray, wonaa ndaarugol enɗan, maa ndaarugol relation ji goɗɗi goo, maa ndaarugol fii ko kamɓe iwri senngo wooto, maa recommandation ji goɗɗi goo ɗi alaa fayida. Ko o ndaarata place on, ko gaynayɗo on. Ɗaala on tumaati ɓay Yuusuf tawi hino o occasion ɗo heɓike. O tawi occasion o tawa accu o fuuto, nde yolnde ɗo tawa accu nde bona. O wi'i kisan, qaala Yuusuf wi'i, "Ij'alni, awa waɗan, ala khaza'inil ardi, ka sottirɗe ngaluuji leydi ndi, waɗan ka affaire économie, waɗan ministre de l'économie et finance." Ɗum woni tigi on khaza'inul ard, ko ɗum woni ko faandaa ɗo, parce que wiyetee khizanatu dawla, ko banque centrale leydi ndi, wiyetee khizanatu dawla, banque centrale. Waɗan hoore ngaluuji leydi ndi. Kono ɗo ko ɓe faandinoo ɗon tigi, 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 ko affaire remuruuji ɗin, ñaameteeji ɗin ka woni ton. Nde wonnoo hiɓe anndi ɗi duuɓi jeɗɗi arayɗi ɗon ko yo reme, yo mare. Duuɓi jeɗɗi heedɗi ɗon ɗin, koko maranoo kon ñaamete. Jooni, Yuusuf no anndi ɗum, o wi'i, "Awa waɗan tigi on telen ka affaire jawle." Fii honɗum? O wi'i, "Inni no min," ɗum ko Yuusuf woni wowlude, "hafidun ko mi waawuɗo marde, alimun ko mi annduɗo kadi no golle ɗen yaarata." Ɗum ɗo, konngol no waawi wiide ɗum ɗo Yuusuf mantike, piyi becce. Ha. Min de on tigi ɗo, tigi no jogii expérience moƴƴi. Janngike ɗo, waɗi ɗum ɗo, ardike o association ɗo, yahi golliri ɗo, woni ko ka ONG international ɗo, ko min wonno ɗon hoore, ɗa kadi ko min dirisuno, ɗa kadi ko min ɗum ɗo, ko wiyete kon CV on, be on tigi janto ɗin piiji fof nder ton, ko honno wuurino, hay no yarirno ndiyan ɗan fof, ka o feggino, ka o fallino ton fof ɓe winde. Awa no fof jannge ni, he ndaara wono kelɗigoy. No dagi Mantugol hoore mum fii heɓugol poste. Ɗo Yuusuf manti hoore makko fii heɓugol poste. Ɓe wi Yuusuf ko o wowliri ɗum ɗo ko obligatoire, ɓay himo reeni o poste ɗo, sinaa kanko hendii mo, ko waaɗo wano kaariijo on hendotoo mo. Tawa muraaɗi ɗin fof ko yo jonnito. Ka hoolaare wonnoo toon fof janfa addee. Ka goonga wonaynoo toon fof fenaande wattitee ɗon. O tawi noon fii ɗum ɗo, haray yo o haalan o lanɗo tigi capacité makko on fii hendagol o poste. O wi inni hafizun, hafiz ko waawɗo marde. Waawɗo marde huunde, woɓɓe inni ɗo hafiz ko annduɗo piiji ɗin kadi wallintee ɗon, wallina ɗi kadi wallintee ɗon. Alimun ganndo, maanaa ko mo waawi comptabilité on, himo waawi moƴƴi, himo anndi ko honno calculirtee. Woɓɓe wi ko Yuusuf atti waɗde comptabilité, ndaarugol ɗi piiji ɓee ɗo fof ko addi kon, ko naati kon ko ɗum ɗo, ko dépensa kon ko ɗum ɗo, ko lutti kon ko ɗum ɗo, ko haana eɓɓeede fii mum kon, fii ko arata kon ko ɗum ɗo. Regilgol ɗin piiji ɗon fof, heɓe wi ko Yuusuf atti waɗde ɗum. Ko waɗi o ndaaru jooni o tawi hino ñaameteeji ɗin ko arɗi fokkutuɗi lellugol. O resansi taw jamaa on fof, ɓe Misra ɓe fof maɓɓe. O eɓɓani ɓen ɗon mo be, famille be, ko ɓe duwa ñaamude kon. Par jour, par lewru, par hitaande. O eɓɓi ɗum ɗon haa o gayni. O wi ɗum ɗo ɗi magasin ji ɗo e ɗo e ɗo e ɗo, ɗi ɗo gayna ɓe ɗo. Jooni noon iwooɓe yaasi ɓen kadi, hara ko e nder laamateeri maɓɓe ndin, tawa wonaa e nder capital ngal, ɓen kadi, ko préfecture ji jelu, ko sous préfecture ji jelu, ɓen ɗon fof kadi o eɓɓi ka, o moƴƴini ɗum kadi haa o gayni. O calcule noon iwooɓe yaasi. Ɓay satti, mo anndi satte nden naa ɗon tun hattata, hewtoyay nokkeeli ɗin fof, yimɓe dogay aroya. Ɗum ɗon kadi fof o eɓɓani. Ko ɗum ɓe inni hafidun alim, o wi ko mi waawɗo aynude. Hafidun ko aynugol, waawgol waɗde golle ɗen, wano ɗe haani waɗirde non, hara kadi ko hoolaare ɗe waɗira. Alimun annduɗo kadi ko honno golle ɗen ɗe gasirta. Ko ɗum ɗo fonctionnaire jo on haani ndey mo jonne golle ɗen tawa ɗiɗo no timmi. Hafiz bi maana himo waawi, himo hoola ka waɗirgol golle ɗen ɗe haaniri non, himo hoola o waɗiray non. Alim himo anndi kadi golle ɗen ko honno ɗe gollirte. On tigi no waawi anndugol no gollirte fes, hara ko o compétent, himo anndi, himo jogii expérience muɗum, kono o saloo waɗde no haaniri non. O ƴetta gallal ngal, ñobba, o wallina, o inna, non, il faut être bien guinéen. Be wona taw guinéen jo moƴƴo, guinéen jo moƴƴo, taw wona guinéen jo moƴƴo ko be rewna ɗuma mura ɗin ɓaawo ga. Ɓe inna, "He ɗo a yaara e juuɗe koyɗe, ko si koye marsugoy. A annda mura ɗin, a annda Konakiri." Himo anndi, piiji ɗi fof mo waawi, kono o wallina ɗi to, o jokka affaire. No waawi tawa himo nunɗi, kono o alanaa ɗum ganndal. O jonne poste, tawa ko o jonnira ko giɗaaɗe, o ronka anndude, o pono pananno, o ronka anndude ko o gera. Piiji ɗi fof o junnita ɗi. Ka naɓirtanoɗaa, o naɓira ɗa. So wola o adda argument ji, o sonka, o ɗumanno, o yaltina article ji hulɓiniiɗi. Idan bey on tigi wona tawa hara himo waawi golle ɗen, tawa kadi ko o prêt waɗugol golle no ɗe haani waɗireede non. Ɗo ko selli kon e konnguɗi karamokooɓe ɓen ko wonde si tawi a anndi o poste ɗo, si tawi na an hendii mo, ko ɓurɗo ma jaasude, ɓurɗo ma bonde tooñoowo ko on hendotoo poste on, no sella ka an tigi ɗaɓɓaa mo, ƴamaa poste on. E nder ƴamugol ma poste on, ko be haala e capacité ma on waawugol ma golle ɗen, ani maqdira al idariya wal maqdira al ilmiya. Waawugol ngol, al qudra, waawugol ngol e jogagol ganndal fii muɗum. Idan, haray ka CV maaɗa, hiɗa waawi winndude golle ko waɗɗaa kon, e haa, yani, e jarribagol ma ngol haa ka hatti ɗon. Ɗo ko honɗum ñaawata ɗo ɓernde nga? Ko fii honɗum ɗaɓɓa, wonɗa e dogande fii ɓaawo poste? Allah kan no anndi, yimɓe nga no waawi ɓe feeñana ɓe goɗɗum ngoo, tawa annaa ɗum no faanida. Si tawi Allah no andi ko wonɗa e dogande poste on ɗo ko fii tabintingol nunɗal, wallitagol julɓe ɓen, wallito l'islam on, naɓira leydi ndi yeeso, fii wota goɗɗo goo mo watta ɗum hendo poste on bonna. Hare no dagi ka waɗa. Ko ɗum waɗi, goɗɗo no, sahabajo no wiye Abdurrahman ibnu Samura. Nelaaɗo maaki, "Ya Abdurrahman, la tatlubul imara, fa innaka in talabtaha wukilta ilayha, wa in lam tatlubha u'inta alayha." Nelaaɗo maaki, "Ya Abdurrahman," ko an yo Abdurrahman ibnu Samura, ta ɗaɓɓu laamu de, ta ɗaɓɓu ardagol. Si a ɗaɓɓi ardagol, a jonnaama, Allah accudete e muɗum, a heɓay dongal, heɓay sonja. Allah waɗata ko ma fewjano makko boni tun, walla kadi haa ko boni kon tabita, waɗe few. Si ko an ɗaɓɓi. Si tawi noon a jonna tun, Allah wallete. Allah wallete e muɗum, ɓannane gaynayɓe wona takko maɗa. Ari e qissa Abu Musa al-Ash'ari, ñande goo, siɓɓe makko ɗiɗo, wi, "Meɗen faala ɗo to men ɗo ka Nelaaɗo." O wi, "Newa, ella ala." Ash'ariyankoɓe. Ɓe ari kan Nelaaɗo, Abu Musa al-Ash'ari ko teddinaaɗo kan Nelaaɗo, Nelaaɗo teddinoo moƴƴi. Ɓe ari ɓe tan Nelaaɗo no goso. Ɓe hewti ɓe jooɗi. Abu Musa kañum annda ko honɗum ɓe yarani. Jaka ɓe yaha ko ari ko ɗaɓɓugol fonction. Goɗɗo wi, "Nelaaɗo, miɗo faala rara, miɗo faala ya halfinan golle." Ɓay kadi, "Min men ɗo Nelaaɗo sallam, miɗo faala ya halfinan golle." Abu Musa maƴi. "Ko ɗum ɓe rondi mi addi fii mum?" Nelaaɗo maaki, "Ya Aba Musa, ko honɗum wiɗa e ɗum?" Ko inni, "Wallahi, ɓe yeetaaki lan ko honɗum wonnoo ɓe addude few. Si gonno mi addataano ɓe ɗo fes. Mi naa ɗum mi anndi." On tuma Nelaaɗo maaki, "Inna lan." Riwaya goo wi, nokku goo wi, "La nasta'milu ala amrina hadha man talabahu." Men jonnata muk, men gollinta, men jonnata golle muk, ɗe golle amen ɗo ɗaɓɓuɗo ɗe. O waɗi si ko on tigi ari ni ara mbiɗo faala nomeede o poste kaarijo, o waɗi démarche ji molnaade Allah e gunndo e peeñal. Awa, Fatiha e salatu kaza, ɗum fof janngaama to, Yasin janngaraama telen to, haray no gasa goɗɗum no nder ton, goɗɗum no soomi nder ton. Hay nder ton wona lebbi tati, nayi, joyi tun ya, yani, étage wi no ɓante. Ya waɗɗi ɓaleeje kir, para ɗo, dernier modèle on. Idan, amma noon si on tigi juhira, awa hino ɗo, awa o, menen faala nomde ma ɗo, honɗum wiɗa? Allah ala haray, miɗo jaɓi. Ɗon haray, o annda hari o heblaaki, préparaaki, o jogaaki atuma. No gasa noon wayloyo. No gasa wayloyo. Kono jooni mo raɗɗin e zamanu be e alhaali muɗum. Hannde so tawi a jooɗi ka wi ko ya ñobboto joɗɗa, a inna haray, awa, ko haa ɓe nodde ɓe inna men, tumbi men, on mbi men, jonnima o poste ɗo, men teddinima, haray wattama e sookeje ma, men taw hiɗa gayna. A wonay ɗon haa aduna ma o lanna tawa ɗum waɗaani. Ko waɗi jooni na noon fewndori. Jooni ko muraɗɗi ko yo cikondire. Ko yo an kadi ko ya saafu peɗaali ma ɗin. No luttuɓe saafiri peɗaali mum ɗin noon. Cikondiron toon haa si Allah okkorima toon geɓum hendoɗaa ko. Kono ko honto woni, honto sertata ko annuye on? Ko fii honɗum faalanaɗaa hendagol de nokkuure ɗo, o poste ɗo? Fii honɗum? Allah kan no reeni. No gasa julɓe reena, kono Allah kan no reeni. Si tawi ko fii moƴƴingol, Allah wallete. Sa hendike, Allah wallete moƴƴa. Si tawi ko fii intérêt ji maɗa, an e ɓeynguure maɗa, e famille maɗa, ko fii onon kadi ko, ani ko ronkono ɗon heɓude e nder duuɓi, duuɓi, ko ya hendo ɗum nde wootere. Ɗum kadi Allah no reeni. Ko ɗo woni ko wiyetee kon mafraqu turuq. Ko ɗo ɗate ɗen serti. No a kare, ko ɗo woni carrefour on. Si ko ngal ɗa jokkuɗo awa, si ko ngal ɗa kadi jokkuɗo awa. Kono haray ella ala wonande marɗo taaqa fii hendagol poste, tawa himo mérite e poste on, ka o waɗa demande, miɗo faala nomeede e poste kaarijo. Fii honɗum? Fii min miɗo anndi fii ɗum ɗon ko ni e ni e ni e ni. Ƴeew ton Allah ñaawa annuyeeji ɗin. Ko ɗum woni ko selli kon e konnguɗi karamokooɓe ɓen. Si tawii no annda lanɗo on, o ndaaray kanko tigi, hara ko no lamɓe lawɓe ɓen ndaariraynoo non. Wonaa ndaarugol fii leñol, wonaa ndaarugol fii weldigal, wonaa ndaarugol fii ɓattondiral, wonaa ndaarugol fii relation ji goɗɗi goo, intérêt ji. Ko ndaarugol fii maslaha jamaa on, ndaara poste kala, ndaara ɓurɗo handude e on ɗon poste waɗa mo ɗon. Si ko ɗon non haray on tigi yo ñobbu juuɗe ɗen, o habboo, ɓay ko o capable, ko o gaynoowo, habboo haa tuma o nodda o inna awa, ko honɗum yiɗaa e ɗum ɗoo wo. Kono ɓay ɗum ɗon no jooni naa ɗum hen ɗon woni wifude, haray wenndu wifooru ndun on tigi yaadu e ɗum ɗon. Kono yo tawara annuye on no moƴƴi. Kala ɗo ƴettuɗo poste fii gollangol jamaa on, o ƴetti mo, o janfi, o gollitiri poste o mahsubiya, ko wiyetee ko mahsubiya, intérêt ji makko personnel, o gollitiri fii e niveau ka o waɗaa ɗon, o yaha o hulɓina woɓɓe, o yaha o woɓɓe yeena mo, o yaha o waɗa ɗum ɗo fii ko wiyetee ko mahsubiya, jaahu, fii poste mo jogii on, jaahu makko on, o gollitira ɗum hay so wujjaali keeso on. No woodi nokkeeli goo woɓɓe, naa ɓe wujjataa keeso on, kono jaahu ko ɓe ɗumanni kon, hiɓe yahude, awa, woɓɓe goo kambana ɓe, ɓe hendora ɗon seeɗa. Ɓe yaha woɓɓe goo, ɓe na awa dow mo ɗumannike ɓe huunde kaari, haray meɗen gayna dow huunde kaari kadi. Ɓen no jonnira ɓe sabu taƴinagol haaju mum feeway. Ɗum wiyetee mahsubiya. Ɗum ɗon haray, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, wa'uɓe non ɓen, ko hulul ɓe waɗi, ko maanaa ko jattuɓe maa ko wujjuɓe jawdi hawtaandi ndi senndaaka. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, mo waɗi ɗum ɗon yawmal qiyaama, bee o addoya ko o meemi ɗon kon, si tawii Allah yaafaaki mo ka yiite o yahata. Wujjugol ngol fof no hulɓini ko wujjugol jawdi kafaandi, ndi tawata ko jamaa on fof kafi. Sinde yahugol wujjoya neɗɗo gooto, edii wujjugol jawdi kafaandi, ko waɗi oɗa haray no gasa kanko tun e ɓeynguure makko no lorruɗaa, kono ɗa no gasa a lorrii état on fof. Allah wi, wa kadhalika, ko wano ni tigi makkanna men heɓindirno, men tabintindirno li Yusufa, wonata Yusufa. Makkanna li e makkanna Yusufa, fof no sella. Itta laam on, inna makkanna Yusufa. Yani makkannahu. No sella makkanna lahu. Fi'lun yata'adda bi nafsihi. Wonande jannguɓe nahawu. No toon fi'lu lazim, ko wiyetee fi'lu lazim, la yata'adda illa bil hamza, bi hamza ta'diya. No toon fi'lu yata'adda bi nafsihi. Ko ɗo yata'adda bi nafsihi, lakin o addanaama ɗo laam. Ko wano ni men tabintinanno Yusufa fil ardi ka leydi, yatabawwa'u minha, emo cippoo ka leydi, haysu yasha'u, ka o faalaa o. Jooni woni lanɗo. Lanɗo on ɓanni mo, heedini mo e makko, wi'i, "Jooni, laamateeri an ndin mi halfinii ma." Ɓe wi'i, lanɗo on wi'i mo, "Kala hannde ko wi'uɗaa e nder leydi Misra, laamateeri ndin ɗoo ko ɗum. Sa wi'i rawni, ko pen, sa wi'i ɓawli, ko kir. Mi halfinii ma fof. Mi jooni na jooɗaade, mi jokka haaju an." Woni royaume, kono ko pour la forme. Sifa no Grande-Bretagne ɗo, royaume maɓɓe on. Lanɗo on, fayda o alaa konngol hay fuu. Suudu laamu ngun, suudu roi, reine on, ɓen non ko teddungal tun, kono affaire politique ɓe ukkata koye mum. Ko premier ministre on jogii affaire politique on fof. Ko woni oɗa, si tawi wonde ari wano feetooji maɓɓe ɗi, ma lanɗo tedduɗo ari, si ɓe yewti kanko e premier ministre on affaire politique, haa ɓe gayni, o yaha o juuroyo malika on. Ɓeɗo hiwragol mo tun, "Salamu aleykum." Idan oɗo kadi, ko non o waɗirno. O wi, "Jooni tigi on golle ɗen fof ko an halfina." Jooni no min miɗo jooɗi ga, so Allah jaɓi teddungal. O wi, hay nokku on o wi, "In ana illa mamluku min mamalikika." Min mi wonaali sinaa ko mi jeyaaɗo e ɓe jeyɗaa ɓen. Jooni fof ko an jeyi, hay min ko an jeyi. Hay ɗoftagol ma ngol no waɗɗi fof, no waɗɗi min kadi. Teddungal ko ɗo hatti ka. Haa ɗo Allah jonni mo, yatabawwa'u minha haysu yasha. Ka o faala o yaata. E ko si ko préfecture, si ko sous-préfecture, si ko ka commune, ka o faala ka o hewti o, ko waawa caw, fof ko jaɓɓooji, ko darete ɗum, ko seene, sente, potteɗo yimɓe ɗon ɓe hewti. Ɗum weli haa, kono wonde ɗum no lannira no kaaniri. Allahul musta'an. Ɓe wi ko ni'matil murdi'a wa bi'satul fatima. Wo laamu no laaɓa fewnde muyninta. Fewndo ka muyninta ɗon, he, ɗum no foti. Emba ɗum no foti. Fof accutugol haaju muɗum fii yo haaju ma feewu. Ɗum ko buy foti. Fof yo tampu fii ya fowto an. Ɗum no foti ha, kono si ɗum waylitoyke. Ɓe wi no entirta noon, laamu no entirta noon, no kaani ha feƴƴiti. Hein? Yakunu a'azza qawmin udilla. Ɓurno teddude on tawa woni hannde kadi ko hoyɗo tawa, ko suuɗotooɗo tawa, muraaɗi no jiiɓodiri. Allah wi, "Nusibu bi rahmatina", meɗen heɓina, meɗen memina nde yurmende amen, ɗum woni ngal teddungal e laamu e yaajeende, hein? Man nasha'u, ɓe men haaji heɓinde ɓen, woɓɓe men waɗana ɗum laamu, men waɗa ɗum jawdi, men waɗa ɗum teddungal. Wala nudi'u, men yeeɓata ko noon, ajral muhsinina, baraji moƴƴinɓe golle, moƴƴinɓe e golleji mum ɗin. Wala ajrul akhirati, wallahi, njoddi laakhira ndin, khayrun, ɓuri moƴƴude, moƴƴande, lilladina, wonande ɓen, amanu, gomɗinɓe, wa kanu, ɓe woni, yattaquna, ɓe hula Allah. Ɗo ko o addani en ɗo ngal ɓural ɗo e ngol, e laamu e teddungal ko Yusuf heɓi ko, kono o andini en ta ɗum ɗo janfo ma. Faale laamu, faale jawdi, faale teddungal, faale fewjugol, ta ɗum janfo ma. Njoddi ndin ka laakhara wonande hulɓe Allah ɓen, ko ɗum ɓuri moƴƴude. Ko waɗi ɗum ɗon kañum lannata. Ɗum ɗo lannay. Ko laamiɗa o, ko laamiɗa ñande goo, ko imma folloɗa ma maaya. Taƴay, ko marɗa jawdi o, ñande goo jawdi ndi lannay ma lanna acca jawdi ndi. Ko selluɗa o, ñande goo a nawnay. Ko tedduɗa o, ñande goo a sakkitoray hoygol. Imma hoygol tawa na mayde ma hara ko mayde hoynuma. Amma ko laakhara kan, moƴƴere wonde toon nden, taƴata lannata. Wa jaa ikhwatu Yusufa. Siɓɓe Yusufu ɓen ari, wannooɓe ɗeya golle, ɓe ari noon. Ɓay satten nden aroyi, ɗiya duuɓi jeɗɗi arɗi fuɗɗike arde, yimɓe ɓen wonnooɓe e leyɗe takko ɗon ɗen fof, tawi hannde kadi alaa ka ñaamete heɓoto so wonaa Misra ɗon. Leydi Kanaan, ko toon annabi Yaqubu wonno, kañum e geɗal ɓe muɗum. Ɓay tampere nden heege ngen hewti, ɓe nani innde wonde mo yahi Misra, toon kan haray, no hoyi, toon bara bara no heɓo, kissan Yaquba inni ɓiɓɓe mum ɓen imme yaho. Mi nani nokku kaari to ñaamete kañum no hoyi toon seeɗa. Yehi ndaaron so heɓana en ko ñaamen, sina ɗon heege wara en ɗo. Ɓe ari noon. Fa dakhalu alayhi, ɓe naati ka Yusufu. Fa arafahum, Yusufu annditi ɓe. Kamɓe tigi ni. Eyo, e hino ɗi bandiiji ɗi. Kanji tigi ni. Wa hum lahu munkiruna, kamɓe noon ɓe annditaali mo. Ɓe fayti mo fes. Honno ɓe faytiri mo? Ɓe accino mo ko mo duuɓi wa jeɗɗi. Ɓe ari, ɓe tawi ko tere mo, ɓe wi différence hakkunde mum wonno wa duuɓi 40. Woɓɓe wi 30. Almuhim, dumunde on no woɗɗi hakkunde mum ko tawata be ɓe fayta mo. Pay ko sa acci kun a yahi a woni duuɓi 15. Pellet sa ari, a accino mo ko mo duuɓi 7, duuɓi 8, duuɓi 10. Sa ari a fayta ko ɓeyna ko ɓiɗɗo kaaro ni e woyi, o, njiyan ɗino. Min tun e makko mi annditataano mo. Kana noon, wonande enen yahooɓe arta ɓe, hiɗen anndi ɗum ka. Ɓe fayti mo few, kadi ɓe accino mo ko e nder koloyru o woni. Ɓe annda wuurno mayno. Walla e riwaya wino ɗon, ɓay o yaltinaama, ɓe arno ɓe inni, "He ko maccuɗo amen ni, ɗum anniiɗo, jooni men yeeyi on mo." Ɓe accino ko maccuɗo yeeyaaɗo. Aroy tawi ko kanko woni premier ministre, chef de gouvernement. No ɓe wi tawi ka o jooɗi ɗon, himo waɗana maagewal, waɗana conci, no jalba, no huɓɓi, tawi annditata ko, ɓe sikkata ɗum few. Ɓe sikkata ɗum few, ɓe sikkata ko kanko ni. Kono kanko mo anndi ɓe, ko waɗi fayda kamɓe, ɓe ɗuuɗaali changeade fewndo ka, sa acci ɗo goɗɗo mo duuɓi 40, hay 35, sa yahi ko arta e fayda. Sa a taway sansi hara ko puri ɗin, kono jundi ɗin a tawata eno sansi, fayda ha hunde arta ko accunɗa e makko on tawata no wayli. Kono wasi kanko o annditi ɓe, e kanko himo anndi, himo tanƴini ɓe aray. Kono kamɓe ɓe tanƴinaaki ko kanko ɓe tawata ɗon. Jooni noon ɓe ari, ɓe tawi hino Yusuf, Yusuf ɓeydi faytinkinnaade. Walamma jahhazahum, saanga o heblannoo ɓe, jahhaza ko heblugol, ko moƴƴinangol. Moƴƴinangol goɗɗo donkun fii seteyaagal, ɗum ko jahaza. Yujahiz al jahaz, no janngire al jihaz. Wano préparagol njomba, fii yo yaw ka moodi makko, o yaw naɓugol mo ka salon, moƴƴina, boucla sukundun to, waɗa maquillage ɗa, rawnina ɗa, ɓawlina ɗa, siifa ɗa, ɗumanno ɗa. E ko weli wonki haray muraɗi no jonniti. Idan nde o heblannooɓe dolle maɓɓe ɗen ɓe prépari, walamma jahhazahum, saanga o moƴƴinannooɓe bi jahazihim dolle maɓɓe ɗen, qaala o wi, i'tuni bi akhin lakum, addane lan siɗɗo mooɗon, min abikum, jeyaaɗo e ben mon. Kono o anndiri ɗum. Ɓay o annditii ɓe, jooni non himo faalaa anndude est-ce que on neene gooto makko, Bunyamin, mo yiɗno neene on, est-ce que on no wuuri ka wuura? Tawi ko ɓe 10 ari. Ɓe addori gelooɗi 11. O wi, "Mbaa ngelooba ɗoo non, mba alaa ko waɗɗoo ɗum. Ko hombo jeyi mba?" Ɓe inni, "Menen ka ben amen, ko men 12 nun. Ko men 12 nun, kono meɗen joginoo goɗɗo goo. Siɗɗo, on ɗon yahi ka buruure, o maayoyi ton. Awa, on no accunoo miññiraawo. Men fokkitide on, men fof, men fokkitaay laawol tun, ben amen no yiɗi mo haa feƴƴiti ni, baaba an arga, mi yiɗaa certain. Mi yiɗaa certain, men accidi mo ton, men tawi ɓay ngelooba mban haɓɓaama, préparama, men arde mabba, men ɗaɓɓa ko dongal, men arga hoore ɗon, men naɓa. Ko ɗum, o wi. O wi, "Ko hombo anndintanmi wonde ko wonɗon ɗo ko, ko goonga?" O wi, "Haala mon kan, haala amen kan no seedi." Tawi jooni ko goɗɗo waɗi ko nantina. Mo nana haala maɓɓe kan. Kono fii yo ɓeydu majjude, o ɗaɓɓi goɗɗo goo ko nantina. O wi, "Ɓornateeri mon ndin e ɓornateeri amen ndin ka leydi ɗo no serti. Onon mi hoolaaki on goo. Mi tanƴinii ko woɓɓe immini on ko ara tefa annda ga gunndooji naɓa yeetoyooɓe." Ɓe wi, "Subhaanallahi, menen hey, ben amen ko neɗɗo moƴƴo, no wi'ee Yaaquuba. Ko annabaajo, ko moƴƴo. Menen kadi, ko min yimɓe moƴƴuɓe, menen na bandiyagal addi men ɗo few." O inni, "Ah, donc, yo jogii siɗɗo goɗɗo goo hara na oo ɗo." O wi, "Miɗo faala yiide kun paykun. Mi ndaara ko fii honɗum ben makko yiɗiri mo, tawata jaɓataa ɓe seeda. Miɗo faala yiide ɗum, mi annda si tawi ko wonɗo e wolde ko ko goonga, sabu no mi hoolaaki on goy." Ah, jooni non ko be addon kon. Amin adde mo, a taway ko goonga, kono paykun no laba haa, ben amen, ay, kanko woni toola hon kon, ben amen yiɗataa sertugol e makko. O wi, "Alaa tarawna, ene on reena, anni no min uufil kayla, miɗo timmina ko mi etanta on ko, miɗo peesa haa timma, eta haa timma, yo reeni ɗum ka. Ii, ko min, ko e honɗum mi kontete?" E, ko a moƴƴo, eɗa yurme. Ndaare Yuusuf, alayhi salam. Fii kala kanko woni premier ministre, chef de l'État. Bal kanko woni jooni lanɗo on, ɓay lanɗo on jonniti mo piiji ɗin fow. Kono hatta ka senndetee ɗon, o aray o daro. O ndaara, est-ce que gollooɓe ɓen no waɗde ko haani kon? Est-ce que hiɓe timminde etugol ngol e peesugol ngol? Est-ce que ɓe alaa tooñude yimɓe ɓen, ɓe yeeya ɓe piriiji sattuɗi? Ko ɗum waɗi haa ɓen ari tawi mo ɗon. Sinaa ɗum kanko ko lanɗo, o do'aaka wonde ka maneteno. Kono ɓay o tawi ñaameteeji satti, tawi jooni o tawi be kanko tigi o contrôle piiji ɗin, wota awa bato on ar ɗon, woɓɓe ƴettoya ɗo, ɓe naɓa ɓe haalde ɗo jooni aray ko 160 000 saaku hunkun, ɓe yaha kamɓe, ɓay yimɓe no maapi, ɓe yeeyoya ɓe toon 250 000, 260 000. Kanko tigi o tawi o be o daro. O wi, "Alaa tarawna anni uufil kayla." E on yi'aari, on reena miɗo timminde ko mi etata kon. "Wa ana khayrul munzilina," miɗo jeyaa e ɓurɗo moƴƴude kadi e wernooɓe. Tawi kanko wernunooɓe, o ñammini ɓe, o waɗani ɓe piiji ɗin fow. O yi'aali ɗum ɗo fow, ɓe yi men yi. Awa si min ni addanee lan siɗɗo mon o. Taw on ronko, sa on salo adde, ko ɗum woni ko suuɗaa ɗon kon. O wi'a, faala non hulɓinde woni. "Fa in lam ta'tuni bihi," so on addanaa lan mo, "fala kayla lakum indi wala taqrabun." Haray on etataaka an ɗo, on ɓattaako lan kadi few. Condition on heɓugol ɗo ñaamete, ko on addugol siɗɗo mon mo wiɗon ɗon, on min annda si tawi ko goonga moɗon. Sabu no mi hoolaaki on. Qaalu, ɓe inni, "Sanuraawidu anhu abaahu." Men ɗaɓɓiray mo ben amen. Men torto ben amen yo newnu men adda mo. "Wa inna la fa'iluna," menen ko men waɗooɓe ɗum, men gollay ko men wowli kon, ko men hunnooɓe, na wowlugol tun haala wi. On tumaati wa qaala li fityaanihi, o wi'ani gollooɓe makko ɓen, kanko Yuusuf, fityaan ko sukaaɓe, ko gollooɓe. O wi'i gollooɓe makko ɓen, ij'alu, watte, bidaa'atahum, piiji maɓɓe ɗi ɓe addunoo soodugol ñaameteeɗi, watton ɗi fii rihaalihim, ka nder dolle maɓɓe ton. La'allahum, no gasa kamɓe, ya'rifuunahaa, ɓe anndoyay ɗii ɗoo piiji ko wattiraa ton kon, no woodi ko waɗi. Idaa nqalabu, si ɓe hooti, ilaa ahlihim, ka yimɓe maɓɓe, la'allahum, no gasa kamɓe, yarji'uuna, ɓe artoyay. Piiji hiɓe addunoo, danaaniir, daraahim, siyaab, conci e piiji buy ɓe addunoo, ko ɓe sooda ñaametee o. O wi'ani sukaaɓe ɓen, ndehi ɗon haɓɓa dolle maɓɓe ɗen, ƴetton ko ɓe addunoo ɓe soodiri kon, watton kadi fahin ka dolle maɓɓe haɓɓi ɗon en. Si ɓe yahii, ɓe yi'oyay tun ɓe annda, ɓe inna, "Ah, ko ɗum ittunoɗen fii soodugol? Ino ko ittunoɗen soodugol kon?" O wi'i ɗum ɗon ɓay kanko himo anndi ɓe. Mo anndi wonaa ñaamooɓe ko harmi few. Naa meemooɓe ngol goɗɗo. Hay si ko sabu ɗum ɗon waɗay ɓe artoya. O hulta ɓe yaha ɓe ronka artoyde, siɗɗo makko on o ronka mo yiide, jurol ngol majja. O watti, o wi'i, no gasa kam ɓe annditoyay ɗum ɗo, ɓe annda ɗum ɗo, ko ɗum ɓe ittunoo fii soodugol ngol. Jooni ko ɓe soodi kon, ɓe hendike, ko ɓe soodirnoo kon kadi ɓe henditike fof. Sukaaɓe ɓen waɗi ɗum. Falamma raja'u ila abihim, saanga ɓe sukaaɓe yiltinoo ka ben mum, qaalu, ɓe inni, ya abana, he baaba en, muni'a minnal kaylu, men haɗaama hannde kadi etanegol. Yani fii honɗum? Ɓe wowlaali ɗo, kono no haala kan no anndi, siyagol no addi, yani meɗen ƴettidi e etoowo on aadi wonde ko bee men naɓa miññiraawo amen on. Si men naɓaali mo, haray men etantaake few. Jooni non, fa arsil ma'ana akhana. Immindin e amen o siɗɗo amen ɗo, ɗum ko Bunyamin. Naktal, on tumaati men etante. Men heɓay etanegol. Wa inna, no menen non, lahu, e o siɗɗo amen, la hafiduna, men aynay mo non. Allahu akbar. Ndiyan ɗan ni. Qaala, Yaquba wi, hal amanukum alayhi, mi hooloto on e o, illa kama amintukum, si wonaa no mi hoolorno on ala akhi, e siɗɗo makko oya Yusuf, min qablu, ko adii, on yeggiti ko feƴƴunoo kon. On wi'ay lan yo mi hoolo on e oo ɗoo kadi, mi hoolo on wano wi'irɗon yo mi hoolo on e Yusuf. On na on holni ɓe. Ani, ɓe wi, la yuldagul mu'minu fil juhri marratayn. Julɗo ŋatataake e nder ngayka laawi ɗiɗi. Naɓa junngo ngon, mboddi wi'e kak, fiɗɗa ƴawna, oy, mboddi no nder ga. Naɓa ngon ɗon kadi. Julɗo na, maana julɗo wonta bulaw. Neɗɗo o ñoƴana e peeji ɗi. Si tawi a lorraama nde wootere, laawol ɗimmol tan aɓu lorreɗaa ɗon. Ko o wi kono, fallahu, Allah, khayrun hafizan, ko Allah ɓuri moƴƴude e reenoowo. No jannga qira'a sab'iyya, fallahu khayrun hifzan. Allah ɓuri moƴƴude reenugol, aynugol, ma Allah ɓuri moƴƴude e aynooɓe ɓen fow. Wa huwa, no kanko Allah, arhamur rahimina, kanko ɓuri wawde yurminde e yurmeteeɓe ɓen fow. Kala yurminoowo, ko Allah ɓuruma wawde yurminde. Si onon on yurmaaka lan, on naɓiino koto makko, on waɗii mo ko waɗɗon kon, on ƴanti lan oo ɗoo kadi yo mi jonnu on mo kadi, naɓo mo waɗu mo ko faalɗon kon, onon on yurmaaka lan, Allah kañum yurmete lan. Kanko ko o yurmeteeɗo. Walamma fatahu mata'ahum, saanga ɓe udduno non donko e maɓɓe koy, wajadu, ɓe tawi, bida'atahum, marchandise maɓɓe, ko ɓe naɓuno fii soodoygol kon, ruddat ilayhim, ɗum artiranaama ɓe kadi. No nder ton. Qaalu, ɓe inni, ya abana, he baaba amen, he baaba en, ma nabghi, ko honɗum men ɗaɓɓata kadi toonin ɗum ɗoo? Honɗum men ɗaɓɓata ɓuri ɗum ɗoo e ngal teddungal? Ndaari men yahi, men soodoyi, men peesanaama haa timmi, men okkaama, men wattanaama men kadi hoore ɗon. Kono hino, haadihi bidaatuna ruddat ilayna. E hino non, piiji ko men naɓunoo fii soodoygol kon, ɗum artiraama kadi, men jonnitaama. Ko men naɓornoo kon, artiranaama men. Ko men yahunoo ɗaɓɓugol kon, men heɓi. Ko honɗum men ɗaɓɓata kadi tooni ɗum ɗoo? Ta men bonnu relation hakkunde amen e oo ɗoo. Ɗum ɗoo fow ko multugol ben maɓɓe, fii yo ben maɓɓe waɗ iqtina, yo convainco, fii yo ɓe yaadu e suka on. Ɓe wi, jooni tigi on, baaba, Wa namiru ahlana. Accu men yaha men ɗaɓɓana ɓeynguure nden ko nde ñaama. Al mayru, ko wiyetee mayru walla miira. Maara yamiiru miiratan wa mayran. Ko yahugol ɗaɓɓana ɓeynguure mum ñaametee. Yahugol ɗaɓɓoya lanɗan adda. Yahugol ɗaɓɓoya ñaameteeji, yaha wa'inoyo ara. Almuhim, yahugol ɗaɓɓoya ñaametee nokku goo addana ɓeynguure mum, ko ɗum wiyetee almayru. Wa namiru ahlana, meɗen ɗaɓɓana ɓeynguure nden ñaametee. Wa nahfazu akhana, min reena kadi siɗɗo amen o, men ayna mo, men garda mo moƴƴi. Wa nazdadu kayla ba'ir, min ɓeydo kadi embere e ko ngelooba rondoto, yani etande ko ngelooba rondoto. Ɓay jooni si men yaade e makko, haray ko dolle 11. Si ko menen tun yahi, ko dolle 10. Haray no ɓeydi. Zalika, ɗum ɗo, kaylun yasir, ɗum ɗo dey ko etugol newingol. Haray ɗo no, ɗo haray marsi ka. Baaba, wallu men. Accu men yaada e kun paykun. Men heɓoya ñaametee, ɓeynguure nden heɓa ñaameteeji buy. Qaala Yusuf, Yaquba wi, "Lan ursilahu ma'akum." Min, mi immindintaa on e makko muk. Lan ko harfu nafyi wa nasbin wa istiqbalin. Ka nuhaaten alaa ɗo. Lan on ko harfu riiwoowo, ko ko arata o riiwata, fi'lu mo naati mum on watte nasbu. Zamakhshari o wi oɗo lan o gollititaake sina pooma hara wattata abadan. Sa wi lan akula, mi ñaamata, ɗo de ha yawmal qiyamata ñaamude hara. Kanko ko non o wiiri. Jumhur en wi o woye. No waawi wi'a huunde mi wattaande. Few, yahu ya waɗoyaande. O wi mi immindinta on e makko few. Hatta tu'tuni, haa jonnonmi. Hatta tu'tuni, haa jonnonmi mawsiqan, aadi. Min Allahi, immorde ka Allah. Wonde, la ta'tunnani bihi, wallahi on artiranay lan mo kadi. Haa o hewta ɗo. Illa an yuhata bikum, si wonaa hara on fof on maayo. Illa an yuhata bikum, si wonaa hara on halki on fof. Maa ɗum on foola, gerte ɗon haa tawa on mara feere fes. Ahata ko huuɓutugol. Si wonaa hara on huuɓoya, haa mo bee laaworoyi fonjoli. Ɗum ɗon dusi mi immidina on e o, sabu na mi hoolaaki on few. Daaru kanko himo hooli, si tawi ɓe ƴetti aadi immorde e Allah, haray himo tanƴini ɓe firtita ɗum ɗon. Falamma ataw, saanga ɓe jonnunoo mo, ɓe addanoo mo mawsiqahum aadi maɓɓe ndin. Qaala, o wi'i, Allahu Allah ala ma naqulu, ko wowleten ɗo ko wakiilun, himo anndi fii mun de, wakiilun ko o reenuɗo ɗum. Ko kanko wakkila aynugol ɗum. Jooni ko haala, yimɓe ƴettidi aadi. O wi'i, awa, anndintingol ɓe, he, awa Allah no aynigoy ko wonɗen e wowlude ɗo kon, himo reeni ɗum kadi. Yani ɓe woondi, ɓe inni, wallahi, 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 baaba, si men yaadi e makko, men adday mo haa o hewta ɗo, sina hara men fof men maayi. Si goɗɗum ari ko tawata nanga men fof, alaa ko men waawi yarde. Kono sina ɗum, o na sifa ko men wanno Yusufu kon de. O wi, awa Allah no heɗii koy, no jentodi en. Jooni ɗo gasi, ɓe préparike, ɓe fokkiti. O ndaari sagataaɓe makko 11. Yani sagataaɓe tun, hiɓe anndiranoo ŋari e darnde. Ɓeeɗo fof ko gooto jeyi ɓe. Yi'ugol sagataaɓe muɗum 11. Hi? No waɗi gorogoccowol. Ɗum no foti dey. Fof no gayni haaji, no laba, no juuɗi, no sembi. Wa qaala, wi, ya baniya, ko onon yo ɓiɓɓe am. La tadkhulu, ta naatire, min babin wahidin, dammugal gootal de. Wadkhulu, naatire, min abwabin mutafarriqatin, dambuɗe sertuɗe. Misra ko dambuɗe nayi naatirtenoo. O wi ta on fof, onon ɓe ɓiɓɓe worɓe 11 ɗo, ta on ardondir on fof naatire on nokku gootum. Honno o hulani ɓe? Gite bonɗe, ko wiyetee kon al ayn. Gite bonɗe fof cikkiiɓe. Ƴii, yaari sagataaɓe. Awa ɓee ɗo, marɗo ɓee ɗo on no mari. Gite bonɗe ko goonga, no woodi, waɗay batte kadi. Ɗa samsamaaki, al aynu haqqun. Law kana shay'un yasbiqu al qadra la sabaqathu al ayn. Ɗaɗo maaki gite bonɗe ko goonga. Si tawino hara goɗɗum no artuno hoddiro Allah, ɗo e hoddiro Allah ngol artawa waɗi, ko waɗayno ɗum ko yitere bonde. Wi kono alaa ko artuto hoddiro Allah, piiji ɗi fof tawi hoddiro Allah ngon artinoke. Ñande goo, Sahaabaajo Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no maake Sahal ibn Hunayfin. Ɓiɗɗo makko woni e fillaade, no e Abu Umama. O wi ñande go baaba an, ɗum ko Sahal ibn Hunayf. Ɓe yahi, hiɓe fokkiti, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam yaltude, no yahude safari. Yaade nokku, no gasa ko gere. Ɓe yahi haa ɓaawo kowle Madina, weendu no ɗon ɓe, woɓɓe wi yo looto. Kanko on Sahal, o ɓorti dolokke makko hoore, o ɓorti dolokke makko on, ɓanndu makko no yaltiti. Ko anndiranooɗo ɓanndu labaandu, ndaneeru labaandu, moƴƴi non. Goɗɗo no wiyee Abu Amir. Sikki dey ko Abu Amir. Ko Amir kan, Amir ibn Rabi'a. Amir ibn Rabi'a. Ko anndiranooɗo jogagol gite bonɗe. O anndi ɗum, jogagol gite bonɗe ko e woɓɓe wonata. Naa fof jogii gite bonɗe. Kono woɓɓe si tawi yi'i yiitere nden, yiitere mum nden tawi no haawi e ɗum ɗo haa no ŋalɗi, no fayre no metti ɗum, ɗum waɗay batte haa kon ko tawi no metti mo ɗon, ɗum heɓa tampere. No o ndaari no mo inni, "Hii, hay ɓanndu jiwo curbaajo labataake ɓuri nii." E? Oya ko ɗon piiti faɗɗa. Ɗon e ɗon goy. Ɓe tammi juuɗe, kita ɓe dow ɓe tawi Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Ɓe inni, "E, Nelaaɗo, Sahal dey o ɗumannike, o yani." Nelaaɗo dogi ari. Ma ɓe wi, ɓe ƴetti mo, ɓe rondi mo, ɓe naɓi kan Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Nelaaɗo ma, "Kono hemma?" O inni, "A, min de oɗo Amir ibn Rabi'a, mi ɓortike tun, mi nani mo." Inni, "Iye? Hay ɓanndu jiwo mo jombaaka haa hannde, labetaake ɓuri nii." E? Allahu akbar. Emba ndu ɓanndu no, emba on laba ɓanndu. Woni nani mo wala ɗum, wowlugol ɗum tawi mi yani, mi anndaa hannde kadi ko feƴƴi yeeso. Sallallahu alaihi wasallam noddi Amir ibn Rabi'a. O wi, "Lima yaqtulu ahadukum akhahu?" Ko fii honɗum goɗɗo e mooɗon no wara siɗɗo muɗum? Halla barrakta, hayno inna, "Tabarakallahu ahsanal khaliqin. Barakallahu fik." Si neɗɗo yii ko ŋalɗi ɗum ko laba haa tawi no fotani ɗum haa feƴƴiti, no yeli heɓugol sifa ɗum, ko ni haanɗa wiide, "Tabarakallahu ahsanal khaliqin." E, emba Allah o tagoowo ko moƴƴi, emba o waɗi, o waɗama barki. O ko barkinɗo, ko toowuɗo, ko seniiɗo. Allah waɗu barki e ma. Si on tigi waɗi ɗum, hay fus gite bonɗe ɗe lorata e huunde. On tuma Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam yamiri, o inni, "Fatawadda lahu." Salligano mo. On ɗo riwaya, hatti ɗo riwaya goo holli wonde ko honɗum o salliganno mo. O looti yeeso makko ngon e juuɗe makko ɗen ɗo, e koppi makko ɗin, e sera koyɗe makko ɗen, yani ka teppe, e ka ley tuuba. Ka giige makko ɗen, o waɗi ton ndiyan, waɗi ɗum e miran. O addi oya loota, o yari, o loota tun, o immi ɗon e ɗon kadi. Ɓe continue yaadu maɓɓe, o yiltaaki. Ɓe wi, "Ma bihi ba'sun," tawi ella o alaa e makko. Ɗum ɗo, koko tawata ko goonga, koko gomɗinte, koko jaɓete, kono naa ko hulete. Ko ɗum waɗi, Nabi sallallahu alaihi wasallam no jeyaa e du'aaji makko ɗin, o maaka no, "A'udhu bi kalimatillahi tammati min kulli shaytanin wa hamma, wa min kulli aynin lamma." Ɗum ɗon ko e du'aaji Nabi sallallahu alaihi wasallam tortono yo Allah dan ɗum bone yitere gaño, yitere bonde. Yitere bonde e hunduko bonko fof no yaadi. Yi'ugol ŋalɗa tun wowla. Awa kaari no jogii otowal. Allahu akbar. Hee! Pop, pop, pop. Wowltaake. Tawi no, tabarakallah, machallah, alhamdulillahi. En ban yetti Allah. On heɓii ɗo otowal laɓangal. Alhamdulillah, yo Allah nafire. Kono hasad, ngañaneendi wondi no wona e woɓɓe. Si ɓe heƴata e maɓɓe, si ɓe yii tun, ƴee, ko kaari jeyi ɗum. Wa o étage, wa o. A, mi huli Pullo Fuuta ye. Naa noon wiyetee. Naa noon wi. Tabarakallah. Alhamdulillah. Mbay yetti Allah. Ko ɗum ɗon haani, kono No annda wano e leydi Saudi, no woodi toon leƴƴi goo, ɓe jogii ko wiyetee kon al ayn, ɓe jogii toon jogiiɓe gite bonɗe. No ɓe sifrani men noon, karamokooɓe men hooli sifani men. Karamokoojo goo o inni o ƴetti oto makko mo soodi heɓaali lebbi 2, kesal pour sortie d'usine. O immi o yahi, imo yahude Qasim. O yalti Madina, hakkunde Madina e Qasim no woɗɗondiri, haa no yoni wona kilo, fayre woni kilo 500. O yahi haa o hewtoyi ka Sahara. O yii mawɗo no seppa. Kanko mo tawi fen ɗum no wuli haa feƴƴiti. Himo waɗi clim ka voiture makko no ɓuni yilam. E ndaari mawɗo. Ndaari mawɗo no seppa, o dari. O wi mawɓe kon to sento ɗon, o wi ɗum yaha yeeso ɗa. O ni ƴawe. Mawɗo ƴawi tun ɗum ɓunni ɗum o wi: "E? Mbaɗ no ɓunni ne?" Ko ɗon, ka ɓe yaɗi ɗon, climatiseur o waɗi paf, duggi yalti. O kuru kuru ni ɗon haa o gerte maggal, haa ngal darori kare han. Mawɓe cippi nangi law muɗum yehi. O wi ko otooje, wancije, pooɗooje otooje ɗen ko ngal, ɓen o noddi. Ɓe ari ɓe pooɗi, ɓe ƴawni ngal ɗo, ɓe naɓi ngal ka garage. No woodi, o wi'i men no woodi e woɓɓe hiɓe anndi e nder leñol goo no toon. Si a faala jooni, yo ɓe waɗane goɗɗo ayn. Si ko otowal, ɓe inna jooni ko faalɗa ko faar yeesoojo on, faar ñaamoojo on, ka ko nano. Si ko pineer nden, honde pineer, honde faalɗa yo fettu. Ko nanere nden ka ko ñaamene, ko yeeso ka ko ɓaawo. So ari o waɗi ni, yee, Allahu akbar. Ko si a hoɓɓi nga o yeeso ɗum ko ponso woni e waɗde. Non, ko non ko karamokooɓe mi hooli, ko non ɓe wi, ɓe wi wonaa non mbileyaagal. Ko non ɓe tagira, kono ko rona. Ko huunde ronaande. On anndi enen kadi no woodi ka ɓe innana men kaari innitetaake bimbi, innitaake kikiiɗe. Innitaake ɗum ɗo, innitaake ɗum ɗo. En si bimbi subaka na ɓe inna ka yaayan kaari en, ka yaayan ɓeya wonɓe ka ɗum aɗa. Min no miɗo yayno ɗin piiji. Kala wi'anooɗo innitetaake ka amen. Ɓe wi'ayno ɓee ɗo innitaake, sa inniti ɓe a heɓay albala o nambara. Miɗa annda to bimbi subaka min ene kon ɓe ɗo woni innitaake ɗo. Ɓe yaayan ɓeya wonɓe ka lemangoyɗa. Minen yaayan kaari en. Ye ko an anndi. Ay ko sifa wano ɗum. Ko goɗɗum, na non ko gomɗinte koy. Wonaa goonga, ko fenaande. Kono noon gite bonɗe ɗen kan ɗum ko huunde sellunde ken. Ari Laaɗo sallallahu alaihi wasallam ñande goo o addana Alhasan e Alhuseyn. Tawi ɓe ɓorna haa no labata. Wonɗo ɓe newde ɓen. O inni, "Ah." O wi, "Ha, koye pay koye an." O wi, "Ɓe dey wattane yila. Yitere bonde no yaawi ka yani e ɓe fayɓe." O yiɗo moccude ɓe. Ɓe wi, "Ah, min alaa ɓe moccude, sabu no min sikkuno min ɗen hulno taw hara ɗum hawrondira e ko faalaɗaa." O wi, "O moccee ɓe. Yitere bonde no yaawi ka yani e ɓe." Karamokooɓe wi, ɗum ɗon holli wonde yitere bonde ko ɓurata yande ko e fayɓe ɓen. Ko ɗum waɗi haray ɓe haana mocceede. Moccugol ngol no wona diisi ɗo, daasi to, wona inɗe jinna, wona inɗe rawhaniyanko, wona inɗe cooraaji ɗi goɗɗo o annda. Janngu qul huwallahu, jannga Falak, jannga Nas, tutta e maɓɓe. Jannga oɗo, "A'udhu bi kalimatillahi tammati min, aw tammati min sharri ma khalaq." Hay si ko ɗum tun hattuɗa. Ɗum ɗon on tigi haani moccugol ɓiɓɓe ɓen. Jooni ɗo o yamiri yo ɓiɓɓe, yo on tigi moccito. To o yamiri yo oya salligo, yo on tigi yo lootu yoga e tere makko ɗen, oya yara, looto. Ɓe wi si tawi yitere bonde nanngaali taho, ko yo on tigi moccu. Ɗum wiyete alwiqaya, portesgol. Si tawi yani, yitere bonde nanngi on tigi o yani, si tawi hino annda ko hombo jogii nden yitere bonde, ko hombo ndaari mo nden yitere bonde haa o yani, ko no wiira ni haray ko yo on no ara o sooɗo, o loota yeeso makko ngon, hara ndiyan ɗan no yande ka o woni e ɗumana, loota yeeso ngon ɗon, o loota coɓɓuli makko juuɗɗi nga, o loota koppi makko ɗin ɗo, o loota sera koyɗe makko ɗen, ka teppe dow gama ka kolli, o loota e nder e giige makko ɗen, fof o loota ka nder, e nder miran hun kun. Ɗo ɗan ndiyan ɗon ƴette, oya loote, ma o loote o yarne. Ɗum ɗon ko so yani. Kono adu ɗum ɗon wadde, haray ko yon tigi mocce. Si tawi no woni andaka ko hombo. Si andaka ko hombo, ɗum ɗon haray ko moccugol mo kadi, fay ko moccugol mo Alqur'ana o, e sunnaji Nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Ɗum ɗo, Yaquba ko ɗum ɗo o huli, o inni fa sukaɓe wota ɓe natiroy e dambugal gotal, ɓe natira ɗo, ɓe natira ɗo, ɓe natira ɗo, ɓe fottoya. Ɓawa so tawi nana ko gotum ɓe iwri. Donc haray ngalɗinta ka. O wi, "Wa ma ughni ankum min Allahi min shay." Hay fu no mi nafata, mi duñanta on goy ka Allah. Mane ko Allah hoddiri ko, mi wata pottinde ɗum de. Ɗum ɗo, mi conseil on tun ɗum ɗo. "Inil hukmu illa lillahi." Ñaawore ala si wona ka Allah. Ko Allah jogi ñaawore nden fof. "Alayhi tawakkaltu." Ko e hoore on go min kadi mi yowiti. "Wa alayhi", ko e hoore on ɗon kadi, "falyatawakkalil mutawakkilun", yowitotoɓe yo yowito. Yo yowito, yowitotoɗo wo, yowito e hoore Allah. Tawi yowito hoore talku, wona piɓu, wona tebengu, wona bakangu, wona hay fus ko tawata no yimɓe no waɗa, sikka wa sa waɗi ɗum hara heɓi wiyete kon hijab, ma heɓi ko wiyete kon hirz. Ɗum ɗon fof yowatake e hoore muɗum. Sabuji dagiri ɗin fi ya daɗu a waɗay ɗi. Ɗi nelaɗo wi'i ya waɗu ɗi. Kono anda ɗin ɗon kadi na kanji dandata. Allah subhanahu wa ta'ala dandata ko ya waɗu haqqille ma e makko kanko Allah no gasa o waɗa ɗum ɗo sabu ha mi daɗa. Wota sikku ko ɗum ɗo dandete. Si ari kadi a daɗugol a wopodiri, fip, a wopodiri, wota sikku haray ko konko waɗɗa ɗon woni ko wopodirma e ko wopodirɗa kon, andu ko Allah subhanahu wa ta'ala waɗi. Kono noon ƴettugo sabuji dagiri ɗin, ɗum ko hunde waɗɗinde, ko dewal Allah non. Allah wi bimbi sa yaltay ko ya du'o. Janngu ɗin du'aji ɗon, rewira ɗum Allah, yowɗa noon e Allah. Ko ɗum wasi Annabi Yaqub yilti ɗo haqqille maɓɓe ɗen, wota ɓe yowiti ɗum e hulgol ino, "He, awa, ɗum ɗo de, awa, ɗum ɗo no hulɓini, kaari ndaari lan ɗo hande gila o ndaari mi ɗo horne no Musa mi ɗo, famanal ndu muraɗo ɗo." Ɗum defa on tigi, ha on tigi waɗugo shirk. Yo on tigi fawo e Allah, yo andu ko Allah watta ko watta kon fof, ko faalaka wadde ko waɗata. "Walamma dakhalu", sanga ɓe naatirno no, "min haythu amarahum abuhum", nokku ka ɓe maɓɓe yamirnoɓe ɓe naatu ɗon. "Ma kana yughni anhum min Allahi min shay'in." Nafatano ɓe hay hunde. Ɗum duñantano ɓe ka Allah hay fus. Si Allah no hoddirno wonde ɓe heɓa toon sonja, fi ɓe serti, o e naatiri, o e naatiri, o e naatiri ɗo. Ɗum hattano kadi ɓe sonjo ka. "Illa hajatan fi nafsi Yaquba qadaha." Si wona tun haaji hu wonno kun ka wonki Annabi Yaquba, o hunti kun. Honɗum ko yamirnoɓe kon ɓe waɗi. Yani conseil ko conseil noɓe kon ɓe waɗi. Ɗum ɗon waltinimo ɓernde. Fi honɗum? Sa yamiri ɓiɗɗo ma yo waɗu hunde, hay si tawi ko jarrabu ye tun wowlirɗa, tawa a ala intérêt e muɗum, o waɗi, hara no welma ka. Wonde aɗa nela e ɓiɗɗo muɗum, fi tun darugol, est ce que o ɗoftoto lan? Tawa ko wiɗamo yo waɗ ɗon kon, ala intérêt e muɗum hay fus. Kono ko jarribagol mo. Kono woni Allah kan tigi mo wi'a en waɗu dewe goɗɗe go, hay fus. Tawa ɗe alna en intérêt, na kanko mari intérêt muɗum. Kono ko est ce que darugol en, est ce que en jaɓay wadde? E misal, tamagol. Ya ƴettu juuɗe ma laaɓude pos, agga e buku laydi. A tonini ɗe ka. It, ɗon hatta ɗon kadi, ƴetta ɗon kadi, ndin buku laydi kadi fitta ka yeeso ma, tuni ka tunaani. Ɗo noon wiyaɗa ko ya laɓɓi. Ɗo na tuningol. Fitta kadi ka newe ga, ɓaawo ga kadi, fof joni, tawa fof woni ndugu. Est ce que aɗa jogi ɗon intérêt? A jogaki intérêt. Sika salligi, salligi no wondi intérêt. Puisque no gasa salligo tawa e microbe ji ma tuundi no ka juuɗe ma no, loota ɗon, laaɓora ɗon. Ka. Kono salligi ɗum ala ton. Kono Allah ko honno ɗon afan, tamamu ye ɗum ala ton. Ko honno Allah wiiri en waɗ ɗum ko darugol. Est ce que en jaɓay wonde maccuɓe tigi tigi? Tawa ko wiye en waɗay. Hay si en anda intérêt muɗum. Tawi noon intérêt no nder ton hay ka tamamu ye. Kono piiji goɗɗi gona fo wande ten. Idan ɗo Annabi Yaqub, hay hunde ko o wi yo ɓe waɗ ɗo kon hay fus ɗum nafata. Kono kanko ɓernde makko waalike. Ko faalano kon o heɓi. Goo, inquiète ko hulno kon. Ɗon ɗon Allah danday e immorde e makko. Kono kanko ɓernde makko waalike ɓay fay sukaaɓe makko ɓe waɗi ko o wino kon. Wa innahu, no kanko Annabi Yaqub, La dhu ilmin, ko joomiraawo ganndal, lima allamnahu, ko men anndini mo kon non. E ganndal diina, e kulol Allah, e anndugol piiji goɗɗi goo wirniiɗi ɓen ko Allah holli mo kon. Walakinna, ko woni tun, akthara nnaasi, ko ɓuri ɗuuɗude e yimɓe ɓen, la ya'lamuna, ɓe anndaa ittiri ganndal annabi Yaqub, kono kadi ɓe anndaa ittiri bawɗe Allah ɗen subhanahu wa ta'ala. En torki Allah enen kadi yo Allah okkor en ganndal, yo Allahu reene on, ayna en e gite bonɗe, e pehe bonɗe, e kundule bonɗe, e ayɓe bonɓe. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil amin. Kasi kono ko mawɗo wona mayɗo, alhamdulillah. Ka ko téléphone. O. To mayde. Allah yoni min ɗum noon. Neeɓa, neeɓa noon kadi, neeɓa noon. Fuɗɗo noon neeɓude kadi. Naam, ya Cheikh. Allah hay. Eyi, ma nekk. Kono 21 heures yoni, 21 heures 00. Goɗɗo o ndaari ɗi gitte ɗe bonɗe ɗe fii o ya lorro, no jogii hasboore, parce que o etike fii lorrugol siɗɗo makko on. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam yeetike mo ko o waɗa. Si mo anndi gite makko ɗen ko bonɗe, si o yii huunde ŋalɗinde mo tun, o haawike, joom mum tampay, o yii tun o haawike fii o ya tampu, ɗum jogii hasboore. Parce que ko waɗi himo anndi ɗum ɗo lorray siɗɗo makko on, o etike kadi fii yo lorru. Fi hay taw heɓa hasboore nden. Amma si o anndaa himo jogii gite bonɗe kanko, o jarribaaki, o anndaa, o yi'oyi tun goɗɗum o ŋalɗi, ɗon ka arande laawol aranol, hasboore alaa, ko waɗi ko Allah fawi mo hay fuu seera alaa ko jokki mo e ɗum. Kono kadi si tawi o waɗi ko Nelaaɗo maaki kon, o yii tun o inni, "Tabarakallahu ahsanul khaliqin, barakallahu fika." O wi ɗum haa o gayni, kono haɗaali gite ɗen waɗi batte, o alaa hasboore ara e few. Almuhim ko yonti eto fodde ko o mari feere kon, hara gite makko bonɗe ɗen lorraali goɗɗo. Beru ko o mari feere kon, ko Allah hoddiroy kon, goɗɗo mara feere. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Naam. Woɓɓe lanndi ko hombo haani daraade fii moccugol, woni moccugol ngol, ko hombo haani waɗde ɗum, hono sartiiji yon tigi moccu. Ko haani daranaade moccugol ko ɓuroowo hulde Allah o. Ko waɗi moccoowo ko wonɗo e jeejude Allah, toro Allah yo Allahu ndikkin nawnuɗo. Ka moccoowo ko wonɗo e jeejude Allah. Ko jeejata Allah o jaɓa ko hombo? Ko huloowo Allah, ɗoftoyɗo Allah, mo tawata finde mum no selli, golle muɗum no moƴƴi, himo laɓɓinani Allah. Ko ɗo haani moccude, haani toraade Allah, torano Allah e yimɓe nawnuɓe ɓen, on ɓe tampuɓe ɓen. Sartiiji ɗi, ko taw shirku alaa ton few, o moccira deftere Allah nden e du'aaji Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɗi, konnguɗi moƴƴi. O annda wonaa kanko sellinta few. Hara waɗaali ka haqqille makko wonde ko kanko sellinta, ma waɗa e haqqille mo woni moccude on, awa haray ko tampunoo ko haa ɗon. Na yo waɗ ɗum ɗon few. No haani hara on tigi hottanaaki yimɓe taw haa so o mocci Allah ndikkini, on tuma noon si ɓe okkori mo o jaɓa, o weltora. Ɓe wi no cella ka on tigi lanndo ado ndikkude. Kono no fota wattude riila, moccooɓe waɓɓe ɗum métier ɓen. Min ɓerndande no jogii duttu e muɗum seeɗa. No haani ɓe wonɓe moccude hara no woodi nokku goo ka ɓe woni heɓirde arsike maɓɓe, ngurndan mum maɓɓe kun, hara na fof ɓe yowi ɗon. Ko waɗi si tawi fof yowike ɗon, kara han laɓɓinoygol annuye on kara han wonirta. Haray fayda haqqille ɗen wonoya e mbuuɗi ɗin ɓay jooni ko ɗon ko si ɗon marsi si fayan ɗen fata. Amma si on tigi no anndi no heɓirde nokku goo, himo jannginde, maa himo jogii duɗal, maa himo woodi ɗo ka woni heɓirde, awa ɗum ɗa woni tun ko ɓeyditori, ko anniye, ko faale wallugol siɓɓe mum ɓen, e ko Allah arsiki ɗum heɓi ɗon wo, haray ella alaa, si fii ɗon heɓaaki, hatta wuren nden fatay. Ɗon laɓɓingol ngol haray ko ɗon ɓurta ɓattaade ka. Ɗon haray ko ɗum woni, ko ɗum wasiyotoɗen kala wonɓe e moccude ɓen, yo ɓe ɗaɓɓu golle goɗɗe goo ka ɓe heɓira ngurndan maɓɓe ɗan, hara ɓe waɗaali ɗum ɗon professionnel on fii moccugol ngol tun. Ko waɗi fewndo Nelaaɗo ɗum alaano goy. Fewndo salafu saalih en fop ko mi anndi kon. Salafu saalih en fop qurunul mufaddala. E gire ɗe suɓaaɗe Allah ɓurno yiɗude ɓen, alaan ton goɗɗo mo tawata on ɗon ko ɗum ko moccugol tun woni haaju makko. Alaa no few. Jooni no ɓay ko en wiɓe ko ñentinooɓe Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, o na sengo tun dey, na ñentingol ngoya sengo ɗa, ngoya sengo to, awa ndaara no alhaali on no faalira o. Naam. Wo jiwɓe goo no faalaa ko njomba ɗum, kono hiɓe jogii charte. Hiɓe wii charte on hara yo taw njombuɗo ɓe on, hara ko kamɓe wonata arano ka maɓɓe. Yalli on charte ɗon no selli? Charte on no selli, kono hayta sella. Yaɓo, habbo, haa tuma faalaaɗo waɗde arano o. Non, charte on, si tawi lorrano toon, koye maɓɓe yiltitoto. Ko honto, na ɗon duwa lanndede. Lanndal ngal ko honto woni? Ko si tawi jooni, a njombi jiwo. O waɗa charte, o inna min noon, sa njombinan, a njombata hannde kadi goɗɗo. Karamokooɓe ɓen ko ɗon on masala ɗon ɓe waɗi baas. Si goɗɗo ari ƴamgo inni, "Ah, min noon, a mari ɓeyngu, miɗo mari ɓeyngu. Ah, min ko arano tun mi wonata." Ah, bisimilla. Alhamdulillah rabbil alamin. Ɗaɓɓira e nokku ngo. Kono jooni ko a njombi mo haa o gayni. Ma on haaldi jooni ka humugol dego en, "Ha, min noon, sabu an goɗɗo tawata lan hannde kadi ɗo. Min si mi ari, haray lanni ko en fermu baafal ngal hannde kadi. Ta yeƴƴito hannde kadi suddiɗo, ɗum ko gasi." Est-ce que on charte ɗon? Gorko on jaɓira ɗon, so tawi jiwo on no wela on tigi, wonde ani faale, defay on tigi, on tigi wowlugol piiji hay so tawi alaa ka ɓernde. Ayna, ah, on tigi waɗi ɗo haa marsa. Ma so yeeso on o heɓi ɓikkoy ɗiɗo e tatoy. So on timati, on tigi ko waɗoy wota in he abbotaare yew acca ɓe ɓiɓɓe ɗo yandi. Jooni si tawi on haaldi e on condition ɗon wonde a jombata goɗɗo goo e hoore makko, o heɓata siina, a faaloyaama no jomboygol yarli haray. Yarli haray no waɗɗi ma hunnugol on charte nde wonno no sartan maaki, "Al muslimuna ala shurutihim", julɓe ɓen ko e hoore ko ɓe haaldi ɓe fotti kon ɓe haani hunnude. Yalli charteji ɗon ko charteji hunneteeɗi, kana hunneteeɗi. Karamokooɓe no yeddani, woɓɓe wi ko ko hunnetee. Imam Ahmad no jogii heen riwaya wonde ko ko hunnetee, haray dagaaki ka gorko on jomboya goɗɗo goo, agga e hoore makko, ɓay ɓe haaldino ɓe fotti wonde on jombata goɗɗo goo hannde kadi. Maalikiyankooɓe ɓen, woɓɓe goo ɓe inni, "Hee, ɗum ko sama kala non. Wota o hunnu fes, ko waɗi oɗa waɗi charte mo dagaaki. O faalaama harminde ko Allah dagini." Allah wi, "Fankihu ma taba lakum min nisa'i masna wa thulatha wa ruba." Allah wi on tigi jombu haa ton. O wi o woye, na ya jombu haa ton. O wi on ɓeyɗo ko charte batil, ɓe waɗi dalil. Na sallallahu alaihi wasallam maako no, "Kullu shartin laysa fi kitabillahi fa huwa batil walaw kana mi'ata shartin." Kala charte mo tawata alaa ka Qur'ana, on ɗon ko meere, hay so woni charteji 100. Tigi on non charte hay so hunnaaka na fus, kono tamo jaɓa ƴettugol on charte no few. Tamo jaɓa ƴettugol on charte no. 14. Woɓɓe lanndi wo so tawi Yuusuf wonno ka poste makko ɗon haa ɗin duuɓi ɗon timmi, haa ɓuroy kadi non, haa ɓuroy, haa ɓuroy. Kono poste makko on, ɓay o wi, "Ij'alni ala khaza'inil ardi", wonno hitaande timmunde so waɗi passation de service, ma honno wiyetee, so waɗi investiture on. Lalla ko ɗum ɗo ɓe ƴetti wonde aray nomegol on tigi ma o gañagol ngol, hakkunde investiture on waɗay dumunne. On nooma ka poste ɗon woni hitaande timmunde, si o hendi poste on. Ko waɗi ko halfina golle ɗen, ko golle ɗen fayda ɗe fuɗɗike wo tawa hitaande timmi. Ko ɗon yimɓe wi wo wona ɗal no feni mo inni wo, "Ah, Yusuf hayno o inna tun jooni, lamminan. Harayna ala khazainil ardi." So o wino lamminan, ko ɗon e ɗon o lamminteno, o waɗa investiture on ɗon e ɗon. Kono ɓay o wi ala khazainil ardi, ɗum ɗon no hatojini ko be hitaande timma, so o waawa jonnede poste on. Kono o wonno ɗin duuɓi ɗon fof, o wonno ko juuti. Naam. Woɓɓe lanndi wo ko honɗum woni ñaawoore sonnaajo mo tawata ko Allah wi'i kon, yamiri kon, e ko Nelaaɗo yamiri kon, buy e mum o waɗay. Kono o ɗoftaaki mawɓe makko ɓen, o ɗoftaaki moodi makko. O waɗi goɗɗum, kono o accii ko ɓuri ɗuuɗude kon. Annden waɗugol ko Allah e Nelaaɗo yamiri kon, ka dewe, ko bee ɗum waɗee. Kono ka haqqeeji kadi, bee haqqeeji ɗin jonnitee. Haqqee mawɓe on tigi ɓen no e hoore makko, ɗum ko ɗoftagol ɓe, ko yanganagol ɓe, ko ne'anagol ɓe. Fannin ɓe yamiraali yeddugol Allah. Ɗum no waɗɗii ɓiɗɗo on, woni ko ɓiɗɗo debbo, woni ko ɓiɗɗo gorko. E haqqee debbo on, haqqee moodi makko wonɗo e hoore makko on, no waɗɗii mo yo ɗofto moodi makko, fannin moodi makko yamiraali mo yeddugol Allah. Si o waɗii piiji luttuɗi ɗin, himo juulude, himo hoorude, himo hajjude, himo zakkude, himo janngude Qur'aana, himo yahde bayaanaaji, mo waɗi ɗum ɗo, mo waɗi ɗum to. Kono mawɓe makko ɓen, si yamirii mo ko moƴƴi, o watta ko ɓe faalaa kon. Moodi makko, si yamirii mo ko dagii, ko faalaa kon, ko ɓuri kon o watta, yo anndu ɗo himo yeddi Allah moƴƴinol ngol senngo ɗon, kadi si naa Allah yaafi mo, ɓeyda yaafi mo, o naata aljanna. Sabuna aljanna on no ley koyɗe yumma e ben. So on tigi ɗoftaaki neene e baaba, o naata aljanna. E suddiiɗo on kadi, ko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki kon, suddiiɗo on so waɗi piiji nayi, o naata aljanna. No jeyaa e ɗin piiji nayi ɗi o watta o naata aljanna, o weltingol, o ɗoftagol moodi makko. Naam. Wo si no sella, woɓɓe lanndi, wo si no sella ka yimɓe hawta wallina susu, goɗɗo susa ƴetta ɗum ɗon. Ɓe maana, ɓe waɗa cotisation par lewru, si lewru ndun timmi, goɗɗo goo ƴetta. No sella, kono ɓe foti e waɗde condition ji. Jooni mayde no waawi lombaade. Yaadu no waawi lombaade. Ronkoygol heɓugol ko wersa no waawi lombaade ka. Yo ɓe waɗu condition ji ko e hoore honɗum ɓe woni e wallinde, ko ko woni e wallinde, o susu mo woni e susude ɗum. Naam. Ani susu ko ñamaande, atte ƴettuɗo ñawli. Ka, si en fof en hawti en wersani goɗɗo o ƴetti, o ñawli luttuɓe, o yoɓira seeɗa seeɗa. Naam. Woɓɓe ɓe maaki jooni wo ka sonnaaɓe, sonnaaɓe goo alaa e gollude hay nokku, haray hiɓe haaldi non wallingol susu. Ko honto ɓe susata haa ɓe heɓa ko walla ka susu ton? Ko ka dépense ji. Ko ɗon ɓe ŋappitata seeɗa, ɓe heefa hay si maafe on kun selbay, ɓe ɗumanno ɗon ɓe wallina susu on. Haray ko honno nden ñaawoore ɗon? Si tawii ƴettugol ka dépense ɗon wallina ka susu waɗii batte e dépense on, haray no harmi. Si tawii ɗum waɗay haa maafe on kun selba, tawa gorko on ara ñaama no ɓiɗo, non ara dagaaki few. Amma si tawii dépense ji no tekki, haa tawa si seeɗa heefaama ɗon anndataako, hatta piiji ɗi fof pare no marsude. La Allah, haray na en. Naam. Woɓɓe lanndi ko hono ñaawoore ɓe wi'ooɓe sonndu no nanngi boobo maa keku no nanngi boobo. Hono nde ñaawoore? Ɗum ko haalaaji asatirul awwalin. Ko tindi e taali non. Na goonga, sonndu nanngataa, keku nanngataa, deemu nanngataa, gooke nanngataa. Sina nanngiri junngo mum ngo. Na to, yani kulle ɗen alaa watta batte e neɗɗo on. Ko ɗo ronkuɗen anndude, yani ilmiyan, yani ka science no holli wonde neɗɗo on naturel mo o wondi on waɗata batte e makko. Sina hara o ñaamu, ma hara ko ko watta microbe naata ka ɓanndu. Sina hara ke ko wangal hara ngal, hara microbe no e maggal, a ɓattike ɗon microbe on iwi e maggal naati ka ɓanndu ma. Kono wi'ugol tun fii ko hingal ɗon o baykun kun yii ngal, ma sonnaajo on fewndo ko o sowi o yii ke ko wangal. Awa, ɗum ɗon waɗoya haa ta boobo waɗoya, ñembina keku. Na goonga, yani yimɓe ɓen ronku faamude, ɗin piiji, ko microbe ji woni nanngude fayɓe ɓen, nawnaare tawata médecine no waawi ittude e hoddiro Allah. Ɓe ƴetta ɗum ɓe baka e kulle. Ɓe inna ko dooño, ko keku, si ɗojji ɗum anndike, ɓe inna ko deemu nanngi. Ɗum fof ko haalaaji. Ko anndirta ko haalaaji. Won alaa waaƴi, wonaa e goonga. A yaata e leyɗe luttuɗe ɗen, nana yimɓe hiɓe wowla ɗum. Ɓiɗɗo nawna toon ɓe inna awa, ko kekko nangi ma, ko dooño ma, ko ɗum ɗo e ɗum ɗo. Ɗum boobo nawna toon ɓe ƴetta ɓe naɓa ka labtaani. Ko watta batte e neɗɗo, ko ɗi microbe ji e seytaneji ɗin, jinnaaji ɗin, e mbileyaagal. E no wiɗen no yitere bonde, ɗum ɗo waɗay batte. Ɗum ɗo no tabiti waɗay batte e neɗɗo on, muusina mo ɓanndu ɗum, nawna mo ɓanndu ɗum. Amma ɗe kulle, ɗum ɗon ko haala noon, haanaka gomɗinede jaɓe few. Boy no tori du'a. Almaami ɓen yo du'anan ɗo. Haray ɗo e on ti du'aade, no wiya ɓe faalaaɓe jommeede, spécialement ɓe wonɓe waɗde ɗi sartiiji. Ɓe rewɓe buy e leydi ndin ɗo no ronki ƴeɓde ko jomba ɗum, ko on ɗum fayɓe ɗum. Ko faalaaɓe ɓe ɓen, ɓe faalaaka ɓen ɗon, ɓe faalaa ɓen faalaaka ɓe. Si on ti curbi, arɗo wi no faalaa mo, haray kanko yo woni yeru. Koni yimɓe ɓen woɓɓe buy, ɓe faalaɗa accima ɗon ƴamoyi woɓɓe goo, anndu on fotata woni. Arɓe ƴamo ma ɓen, haray ko tolnugol ɓen ɗon ɓuri. On ti sellu suɓagol. Kadi dewgal, yani, peera no yaawi ko laawoto sonnaajo. Ɓaa no yaheede ɗo dennabooji mawɓe ɓe duuɓi 70 taho e ɗi duuɓi gantin ɗo en yahaali e ka yummiraawo mo duuɓi 70 heɓi boobo. Rewɓe ɓen heɓu kin hakkil. Hay si ko mawɗo mo duuɓi 80 jombi ton jiwo. Si o heɓanii mo, ko boobo penujo heɓanta mo. Na mawɗo o heɓata. Yonti heɓu kin hakkil. Ha? Ko on tigi, ko on tigi faɗi e juuɗe moodi mun kon, a heɓay ɗum e juuɗe boobo ma on, si boobo ma on wuuri. Kono si on tigi woni ɗo e suɓugol haa saa'i jiidi laawike mo, haray kanko anndi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم فرج هم المهمومين ونفس كرب المكروبين واقض الدين عن المدينين واشف مرضانا ومرضى المسلمين واقض حوائجنا وحوائج المسلمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن سهلا إذا شئت. والطف بنا في تيسير كل عسير، فإن تيسير كل عسير عليك يسير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.